Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Musidɓe julɓe tedduɓe, ko nene goto mon on arti kadi ɓaawo e dumunde ko wayrindirgol. En wayrindiri moƴƴa, mi wayri natude ga sabu occupation ji seeɗa. Hande kadi mi naata mi salmina jama Laawol Kisal. Kala auditeur ɓe wonɓe ka page ɗo, kañum may ka Telegram, kañum may ka WhatsApp, kañum may ka Radio International. Kala karamokoɓe wonɓe e oɗo Laawol Kisal, kañum may sonnaɓe Laawol Kisal, duhiɓe Laawol Kisal exécutif, jama on fof tigi tigi on salminama. Haray hande yewtere men nden ko yowitoto ko fii wano naɓugol mbuuɗi, wano yimɓe haray hiɓe wano Europe, ma ɗum Amérique, ma Australie, ma ɗum nokkeli goo e nder aduna on, taa hiɓe faala naɓugol mbuuɗi e leydi goo. Haray en ƴettay exemple ɓurɗo raɓɓiɗude on ka fii yo faamu ko heddi kon on tigi mesiroyay e dow ɗum ɗon. Ɗum ko exemple ittugol mbuuɗi, wano leyɗe Porto naɓa ka men, wano Lagine. Ƴettire wano ɗon, ko heddi kon fof on tigi mesiroyay ɗon, si ko Australie o woni, si ko Europe o woni, si ko Amérique o woni, si ko o woni e naɓude kon kaka leyɗe Arabe o woni e naɓude, e sika ka men. Haray no woodi nooneeji no jama o woni e naɓirde mbuuɗi. Ino jeya e mu'um ka Western Union. Jonnugol mbuuɗi ka Western Union. On tigi yaa ka Western Union, o wiya ɓe lan faala naɓugol wano 500 $, par exemple. Ma ɗum 500 €, ma 500 £. Ɓe inna mo 100 $ gooto ko kutata ko huunde kaari. O yoɓa, ɓe naɓana mo mbuuɗi ɗin. Jom majji hendo ɗi to. Ma ɗum mo ɗi woni e yaade e innde mum on hendoyo ɗi. Ko non woniri kadi woɓɓe no naɓira ka birooji. Yahugol e biro hum hara no jooɗi. Ɓen ɗon ko kippi ko wano téléphonique, hara ɓe noddana yimɓe international ko hoyi. Kañum ma e naɓangol ɓe mbuuɗi. Yaha yoɓa ɗon prix ko ɓe wallini kon, jonna mbuuɗi ɗin. Mo waɗɗa e innde mum on, kañum kadi hendoyo e ndiya leydi ka naɓuɗa ɗon. Ko ɗiɗo ɗiɗi ɓuri jaalaade. Hay so tawi no woodi toon laawi goo, kono ko ɗiɗo ɗiɗi ɓuri ɗuuɗude hakkundeji men enen tentini wi mi yehi. Haray no fanɗi haa ko tawata ɓe naɓiray banki e banki. No fanɗi, hay si ɗum ɗo waɗay haray ɗuuɗira wano non. Ko ɗum ɗa ɓuri ɗuuɗude. Jon non yewten seeɗa fii ko yowondiri e naɓugol ɗiɗo mbuuɗi. Ko waɗi non enen, ko wuuruɗen e mum, ko e dow Qur'ana e Sunna, dow kongal Allah e nelaaɗo makko. Kañum ma, e ko karamokoɓe ɓe yeetoto en kon. Hakkunde ko moƴƴi e mum e ko boni e mum, ko sendindirten kon, yahen e dow ɗum ɗon hara en heɓaali probléme sengo Allahu subhanahu wa ta'ala. Jon non, naɓugol mbuuɗi ɗin. E karamokoɓe ɓen hino yewti fii muɗum, ɓe ƴetti ñaawore mbuuɗi ɗin, ɓe waɗi e sengo ley, waɗi e sengo ley ñaawore kanŋe e kaalisi. Kanŋe e kaalisi ko piiji riba ɗinno. Kanŋe e kaalisi ko huunde ko tawata riba naatay e nder muɗum. Wano riba naatirta non e wano ñaameteeji go'o, wano tamaru. Kañum ma e muutiri. Wano Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maakiri non ka hadis: "الذهب بالذهب والفضة بالفضة والشعير بالشعير والبر بالبر والملح بالملح." Wano non Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam soggi ɗin ñaameteeji ɗon, ɓe wattori nder ton lanɗam. "والملح بالملح." Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki ɗii ɗoo. Mathalan bi mathal. Ko yo taw hara ko sifa mum. Yadan bi yadin. Tawa hara ko junngo e junngo. Misal jooni, si tawi on tigi yeeyay tamarooje, wonaa yo ƴettu tamarooje mbuyne ɗen, o yeeyira sariyaare wootere tamaro fii sariyaaje ɗiɗi. Maa sariyaaje ɗiɗi tamaro ɗe tawata waawataa ko maraade e nder hitaande, o sooditira ɗum sariyaare wootere tamaro marotooɗe haa hitaande nden ara. Ɗi ɗiɗi non ko tamaro. Ɗi ɗiɗi non ko ɗi fotu. Kadi ko ala taqabud, ko ka ɓe jooɗii ɗon, ko ɓe jaaɓondiri ɗon junngel baadi. Na yo ɓe yahu inna habbo haa ɗumanno huunde kaari waɗa on tuma mi jonnoyde. Oo, ko ɗon e ɗon. Jooni non, ka kaŋŋe e kaalisi kadi ko wano non. Kaŋŋe on kadi, si a ƴettay, ko yo a ƴettu junngo e junngo, tawa kadi ko huunde wootere. Hara, si ko huunde wootere nden, ko taw hara nde fota. Hara na yo ɓurdu. Hara kadi ko ɗon e ɗon. Na yo oya yahu o aroya. Ko ɗon kaalisi on kadi naati. Ko ɗon lanɗan ɗan naati. Ko ɗon kadi sensugol mbuuɗi ɗin naati. Misal jooni goɗɗo naɓa 5000 dollars. O inna jooni lan faalaa ya sensanan ɗii mbuuɗi. O inna awa gasi jooni addu ɗi ɗoo. Kono non nii nii ka mi jooɗii ɗoo mi jogaaki dollar. Kono jonnan ɗi ɗoo mi yahanay, on no wiyetee, mi jogaaki franc. Jonnan ɗi ɗoo mi yahana franji ɗin ɗaa mi adda mi jonne. Oye. Si tawi ko ɗum, tawi o jogaaki franji ɗin, haray ko yo yahu fii franji ɗin, jogoɗaa dollarji maa ɗin haa o arta. Si o artii, jaaɓondiro. Jooni non, ko e sifa ɗum ɗon karamokooɓe ɓen naadi ñaawoore naɓugol ɗii ɗoo mbuuɗi. Jooni non, ko honto ella on woni? Ella on, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki yadan bi yadin, junngo e junngo. Jooni non, min si mi naɓii mbuuɗi ɗin ɗoo, ko Europe mi woni, maa ko Amérique mi woni, maa ko Australie, si miɗo naɓude mbuuɗi ɗin, haray min e o men waawataa jaaɓondirde junngo e junngo. Men waawataa de jaaɓondirde junngo e junngo. Ko il faut mi jonna ɓeya mbuuɗi ɗin, min na yo ɓe naɓanan ɗi, wonaa min woni naɓude. Ko woɓɓe goo woni hakkunde an e siɗɗo an jaɓoowo mbuuɗi ɗin on. Jooni non, ko honno ɗum ɗoo gasta wonirde junngo e junngo? Oya no e pays, min miɗo e pays goo. Karamokooɓe yewti fii nde toɓɓere ɗoo moƴƴa. Hino jeyaa e maɓɓe saliiɓe few, wi'i waawataa dagorde non Cheikh Muhammad bin Salih Al Uthaymin rahimahullah. Ɓe maaki kamɓe ɗum ɗon ko riba. Waawataa dagaade few. Ko maa tawa ko junngo e junngo. Karamokooɓe go'o, ɓe inni hino waawi dagaade. Ɓe wi'i sabu on ko tawde si a naɓii mbuuɗi ɗin ka Western Union fii yaa yoɓu, yo ɓe naɓu ɗi, ɓe moƴƴinay kaydi. Si ɓe moƴƴini kaydiri ndin, ɓe inna ya siñundi. Ɓe jonnay kaydiji ɗiɗi. Kaydiri ndiya ko kamɓe hendoto. Preuve, dalil, wondema a addi ɗo mbuuɗi, embere majji on ko tel, a yoɓani ɗi tel, fiyo ɗi yahu nokku kaari, kaarijo hendoto. Ɓe jogoto ndin kaydi ɗon as record. Ɓe mara fii jango jango. Ɓe jonne ndiya ka tawata ko ɗon code on woni, e inde ma nden e adresse ma on, embere mbuuɗi ko naɓuɗa kon, e ko jonnata oya kon. Numéro mo jonnoyta oya on fii yo yahu o récupéroya ɗin mbuuɗi. Karamokoɓe parti ɗimmo on ɓe wi'i, ɓa tun woni ngal ɗo jaɓondiral waɗi, o transaction ɗo waɗi. Ɗi kaydiji ɗo rewi hakkundeji maɓɓe. Ɓe wi'i hino dago. Ɓe wi'i ɗon ko ɗum ɗon woni ko remplace jooɗodugol ɓeeɗa jaɓondira mbuuɗi ɗin. Allujnatu Da'ima lil Buhuthil Ilmiya wal Ifta, jooɗiɓe ɓen Arabie Saoudite, Riyadh, kippuɓe ɓen fi affaire jaabagol lande e nder aduna Allah on, ko ɗo ɓe yaari. Ko non woniri kadi Al Majma'ul Fiqhi Al Islami. Ɓen ɗon kadi ko ɗo o yaari. Ɓe wi ɓatum haray ndi kaydiri ɗo yahay hakkundeji maɓɓe. Ɓe wi haray no dagi. Ɓe wi naɓugol ngol ɗon no selli. Jon non, si tawi ɗum ɗon wi'ama no selli, hiɗen artude e piiji goo hino nder ton, duwaɗi faamede fii muɗum. Ɗi en fuu annduɗen fii muɗum. Ko ɗi rewayɗi e hoore men wonande naɓuɗo mbuuɗi ma hettoyowo. Kon woni ɗum. Misal, jooni, si goɗɗo naɓi mbuuɗi ka Western Union, o wi naɓanelan ɗi, ɓe yeetotomo konti $100 be, ko $10, par exemple. Jon non, o yoɓani mbuuɗi $500 ji ɗin haa timmi tis paasi. Normalement, wonɗo e hendoyaade on, ko dollar ji o duwa hendaade. Ko waɗi non, ko ɗin nelda, ko ɗin naɓa, ko ɗin kadi yoɓana. Ko ɗin woni ko duwa hendoyaade. Wona yo sertu few. Karamokoɓe goo wi ɗon non, wono waawi wonde hara ko policy Western Union on, bi mana no jeya e sartiji maɓɓe ɗin kamɓe, leydi ndin ka ɓe jooɗi wo, ko mbuuɗi ndin leydi ɗon woni ko ɓe jonnata ɓiɓɓe leydi ndin, si ɓe jonnanama mbuuɗi kala ka ɗi iwri e nder aduna o. No waawi wonde ɗum ɗon hara ko sariya maɓɓe kamɓe. No waawi wonde kadi hara ko sariya waɗaɗo e leydi ndin ka ɓe woni ɗo. Misal, leydi ndin wano Lagine exemple, hara hiɓe waɗi sariya, ɓe wi'a menen Western Union si tawi on gollay ɗo, fii ɓantugol fii affaire mbuuɗi amen ɗin, kala goɗɗo jonnanaɗo mbuuɗi, si on jonnaymo, ko yo on jonnumo e mbuuɗi amen ɗi, wota on jonnumo e dollar ma, pounds ma ɗum, euro ma ɗum, e yen. Ko yo on jonnumo e mbuuɗi leydi amen ɗi. Amma o ɗimmo ɗo o, ka sariya laatagol haray ko leydi ndi waɗi, ɗum ɗo wona leydi ndi woni waɗde, ko Western Union woni waɗde. Dalil on tawde haray, hay si tawi hara Lagine waɗi, Kono no waawi wonde Arabie Saoudite kañum waɗaali. Si tawi Arabie Saoudite waɗi, no waawi wonde hara Angleterre kañum waɗaali. Si tawi Angleterre waɗi, no waawi wonde hara Sénégal kañum waɗaali. Waawata wonde ɓe fop, pays ji ɗin fof kala ka Western Union jooɗi, tawa ɓe fof hiɓe fottani wondema si tawi goɗɗo neldiima mbuuɗi, ko ya hendo mbuuɗi leydi ndi, wona ya hendo mbuuɗi ɗi addanaɗa ɗin. Idan on sharia ɗon ko sharia bonɗo wonɗo ka Western Union mo karamokooɓe fiqhu ɓen jaɓaali. Ko haani kon, si mbuuɗi jonnaama, dollar ji jonnaama, ma pounds ji jonnaama, ma euro ji jonnaama, ma yen ji jonnaama, ɗi yoɓanaama paasi, hendotooɗo on ko yo hendo ɗin. Ko ɗum ɗon woni ko haani kon. Si tawi na ɗum, waawata sellude. Jooni noon, si tawi hawri ko bureau on wonɗa yaade yoɓoyay mum, na ka Western Union, hiɗa waawi ɓe yeetaade, kaari en lan faala jonnugol mbuuɗi e juuɗe mon ɗo. Naɓa non lan ɗi Lagine. Siɗɗo an on hendo. Kono lan mari sharti. Sharti an on, si mi jonni ɗo mbuuɗi, mi yoɓani ɗi transport, ko mbuuɗi ko mi jonni kon, ko ɗum jonnoyton mo. Haaldon fotton ɗum. Ɓe wiya problème alaa, en fotti. Si ɓe wakkilike, yoɓon mbuuɗi ɗin. Si tawi ɓe wii ɓe wakkilaaki, ɗaɓɓon nokku goo ka versiroyon fii mbuuɗi mon ɗin. Jooni non, an kaade ka, si tawi hawri hiɗon jonnude, kamɓe ɓe anndi Konaakiri kadi woni e yaade ton, dollar alaa ton. Ko haani kon ko yo kamɓe ɓe wowlan on. Ɓe wowlane an jonnoowo on. Ko waɗi non Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam no maaki e hadith mo Seydina Hakimu bun Hizam filli ka Sahih Bukhari e Muslim, "Al-bay'ani bil khiyari ma lam yatafarraqa, fa in sadaqa wa bayyana, burika lahuma fi bay'ihima, wa in kadhaba wa katama, fa asa an yarbaha wa yumhaqa barakata bay'ihima." Nelaaɗo maaki, yeeyondirooɓe ɓen hino suɓondiri, gooto kala e maɓɓe no mari droit wi'ugol, "Mi jaɓii," maa ɗum, "Mi jaɓaali." Nelaaɗo maaki, si tawii ɓe goongi, ɓe ɓangini ella wonɗo nder ton on, Allah waɗay barke e ngeygu maɓɓe. Kono si tawii ɓe suuɗi, ɓe feni e dow ngeygu ngun, hino jorta ka ɓe tonotoo fewndo ɗon, ɓe heɓa tono e business mo ɓe waɗi on ɗon e ɗon, kono Allah meha o itta barki e business ko ɓe waɗi kon. Jooni non, si tawii an naɓoowo on, a ari a yeetike ɓe, min ko dollar mi faalaa yo siɗɗo an on hendo. Ko ɗum mi yoɓani. Ko ɗum jonnoyton mo. Kamɓe ɓe anndi dollar alaa ton. Fewndo on saa'i ɗon, dollar no saɗi ton. Ɓe jaɓaali yeetagol ma, haray ko janfa. Ko ɗum ɓe wiyata ka fiqhu bay'ul gharar. Yeeyondiral wondungal e janfa. Ko yo on tigi yeeto ma, ha, kaarijo, mbuuɗi alaa ton dollar. Dollar non no waawi heɓaade après 3 jours, ma après une semaine, ma après un mois. Yeeto mo ko laaɓi poy. Oya inna problème alaa, ko yo oya jooɗo ɗon o habbo haa ñande dollar ari, o arana mbuuɗi ɗin. Kono ko yo hendo dollar. Ma ɗum o inna awa gasi jooni mi yoɓanay ɗum ɗo, si tawi o yehi leer mo hewti wo ko tawi ton wo jonne mo ɗum ɗo. Haaldon ɗum fotto. Kono naa yo ɓe anndu mbuuɗi alaa ton ɓe ronka wowlugol. Si ɓe anndi mbuuɗi alaa ton, ɗin façon mbuuɗi naɓaaɗi ɗin, ɓe wowlaali, haray ko janfa. Jooni non, si tawi hawri goɗɗo naɓi mbuuɗi, ɗi yehi Lagine. Ɓeeɗa hino duwa jonnitude hendotoɗo on mbuuɗi sifa naɓaɗi ɗi. Kono woɓɓe e maɓɓe, ɓen ka birooji hiɓe mari tricage. Si a yahi, ɓe yettoto ma dollar ala. Ɓe inna si hiɗa waawi habbaade, habbo dans 2 jours, 3 jours, haray dollar heɓike arana dollar ji ɗi. Sa wawata habbaade, ƴettu franc yaha. Tawa kono kamɓe ɓe mari ka haqqille maɓɓe. Hiɓe mari client ɓe go'o ɓe, ɓe woowi yeeyondirde dollar, ɓen aranay mbuuɗi njani, wano 5000, 10000, 20000, 30000, 50000. Jooni non hiɓe mooɓindirande ɓen ɗon dollar ji, ɓe wallinana ɓe fii si ɓen ɗon ari ɓe, ɓe jonna ɓe ɗi. An mo 100 dollar, 200, 300, 400, 500 dollar on, ɓe yetto ma ala. Ɓe refule, hay si tawi hara dollar ji no waali ton, kono haray ɗin hiɓe marani ɗi goɗɗo goo, ɓe jaɓatama ɗi jonnugol. Donc ɗo, ɓe obligé te woni forcé ko ya imma ya ƴettu franc ji ɗin, ma ɗum retarda e golle ma ɗen. Ɗum ɗon non dagotako kadi. Hina ya oblige neɗɗo yahanɗo mbuuɗi makko ɗin e juuɗe ma, mbuuɗi yoɓaɗi fii muɗum haa timmi. Kadi woni e iwde ton ɗi ara ka ma, ɗi yoɓama ton haa timmi, transport majji yoɓama haa laaɓi poy ɗi ari ɗi hewti ka ma, oblige a oya sensangol mo. Na ya force mo. Ko kanko suɓoto. O inna jonnan dollar ji ɗin. Si a ƴetti dollar ji ɗin a jonni mo, on gayni few. O siñi, on waynondiri ɗon. Himo wawi ƴettitude dollar ji ɗi jonnuɗa mo ɗin, o jonnite ɗi, o wiya sensana. Ɗum no dabo. Kono na ya oblige mo ya sensan mo. Dagota ko force gol mo sensana mo. Ella goo kadi no ton mo ɓen ɓe birooji ma Western Union ko ɓe waɗata. Si ɓe oblige ma sensugol ngol, ɓa haray a ala feere. Si ɓe oblige ma sensugol ngol, mana ɓe jonne mbuuɗi leydi ndin ka wonɗa ɗon, hara ɓe jonnaali ma mbuuɗi ɗi jonnanaɗa ɗin. Tigiri, masalan, si ko dollar jonnanaɗa, hara ɓe jonnaali ma dollar, ɓe jonne franc. Ma si ko euro jonnanaɗa, hara ɓe jonnaali ma euro, ɓe jonne franc. Nde hiɓe sensane, ɓe sensirantama mbuuɗi ko fewndi kon fewndo on sa'i ɗon ka leydi ɗon ko wona sensirede kon. Ko goɗɗum goo ɓe sensante. Jooni non ko honɗum ɓe sensiran ma ɗon kadi? Ko fii yo ɓe taƴu kadi virgule ji dewtiɗi ɗin, ɓe watta e intérêt ji maɓɓe ko ɓe woni e heɓude kon. E hoore ɗulle, ɗi mbuuɗi ko yoɓananoɗi haa timmi. Balɗi wawaali arde haa jom majji yoɓani ɗi ton haa laaɓi, siiñi kaydiiri fii majji kadi. Si ɗi ari. Jooni non ko fii honɗum waɗi si biro on ka yahanta mbuuɗi ɗin ɗon ma Western Union, ɓe obligirte, ɓe force ya a sensane mbuuɗi ɗin, ɓe jonne mbuuɗi leydi ndin. Si tawiile yahi haa tawi feere ala, feccere feere ala, ko ma tun ɓe sensane ko duwa kon e ko haani kon, ko yo ɓe jonne mbuuɗi equivalent to mbuuɗi ko addanaɗa kon. Misal jooni si tawi woni ko 100 dollar, wiyama ko 950000 wona e sensirede ka saare Madina, exemple. Hara ko ɗum ɗon woni cewɗi ɓurɗi andede ɗin, ko ɗin ɗon woni stag, ko ɗin ɗon woni tawata ɓuro ƴoƴo ala e muɗum, ko 950000 fi 100 dollar juste. Haray ko haani kon si hiɓe jonnudema, ko ɓe jonne on prix, tawa si a yalti a waway hettugol embere 100 dollar. Bi gaddi nazar e innugol jooni ka soodugol ko prix kaari, ka yeeygol ko prix kaari, yejjiten fi ɗum ɗon. Kono ɓa tun ko kamɓe wonma obligé de fii sensangol ma mbuuɗi ɗin, hiɓe haani jonnugol ma mbuuɗi ko tawata sa yalti a yahi sensoygol e dollarji ɗin a waway hettugol ɗi. Wona ya yahu fii sensugol ɗin dollarji ɗon, ta ko ya ɓeydu mbuuɗi go'o kadi. Min mi yii Western Union no taƴi ɗo mbuuɗi goɗɗo, taƴi mbuuɗi makko buy. Ɓaawo mi yi'i kaydiri ndin, tawi mi weltoraali ɗum on prix on few. Parce que miɗo anndi prix ko wona sensirede kon ɗo. Min ni oya dari habbila. Mi yiltiti nder ton. Mi wi ɓe min lan faala landade on goɗɗum. Ɓe wi awa. Min ni mbuuɗi ko ko jonna ɗo ko. Ko mbuuɗi embere kaari ka. Ɓe wi hi. Min ni enen ka leydi men ɗo ko jelu wona e sensede. Ɓe wowli. Min ni ko jelu jonnuɗon o. Argument ko ɓe addi kon, ko wondema wona kamɓe waɗi on prix, ko leydi ndin ka mbuuɗi ɗin jonna to ko ɓe waɗi on prix. Min ni o. Min ni menen ɓe wonɗon e yewtude wona men feetuɓe. Ɓen ton ko waawi waɗugol prix ko mbuuɗi ɗin waaliɗi ton ɗin ɗi oya woni e yoɓande ɗin. Onon jooɗiiɓe ɗo ɓen ko onon woni e waɗde ɗi prix ɗo. Parce que ko onon woni e sensude. Ko onon woni e sensude. Wona ɓe to wi yon sensu jonnum ɓe. Ko onon woni e sensude. Onon e ɓe to transaction wonɗo hakkunde mon on ko ɓe addani on mbuuɗi 500 dollars, yoɓe kaarijo. Adresse makko on ko tel, inde téléphone, inde makko nden ko tel, numéro téléphone makko on ko tel, ID card makko on inde nden ko ni nde windori. Ko ɗum ɗo tu woni hakkunde moɗon. Amma jonnitirgol ɓe mbuuɗi leydi ndin ka wonɗon ɗon, ko onon woni e waɗde ɗum. Donc, jooni noon sensirangol mo o ɗo prix, ko onon waɗi on prix, wona kamɓe watta on prix ɗo. Na kamɓe innata min jonni mbuuɗi kaari, kono arɗo ɗo wo ko hunde kaari sensiranton mo. Hakkil no jaɓi ɗum. Oyni wo kanko wo nayi mi jannumo no gollirta. Min ni mi jannatama no gollirta. Ko mi wolante woni gonga. Mi ƴetti kaydir ndi mi jonniti oya. Finalement, o nodduno, o yeeti ɓeya wondema, "A, mbuuɗi buy taƴama e mbuuɗi makko ɗin." Ɓe ni gasi joni, kamɓe kadi ɓe ƴetti information non, ɓe yehi ɓe tawoy ɓeya ka bureau to. Ɓe yewti ko ɓe yewti ko Allah andi kon to ɓe waynondiri. Donc, almuhim ko raɓɓiɗi kon e Western Union wo ɗi bureau ji tosoki wo, si tawi hawri wona mbuuɗi jonnaɗi ɗi wonɗa e hettude, ɓe taƴay virgule ji wonɗi e dow mum ɗin. Ɗum ɗon non no harmi. Ko waɗi non mbuuɗi ɗin ko yoɓanaɗi haa laaɓi. Jon non arten ka yoɓangol mbuuɗi ɗin fi yo ɗi yahu. Est-ce que ɗum no dagi ka dagaki? Karamo ko ɓe fiqhu ɓen wano Majma'ul Fiqh al Islami, kañum ma, Majma'ul Fiqh al Kuwaiti, ko ɓe inni no dagi, no sella. Ɓe inni fi honɗum ɗum ɗon, oya gollante woni. Yoɓamo fi on ɗon service. Joni kanko himo woni responsable ƴettugol mbuuɗi ma ɗin naɓa ɗi leydi e leydi. O hiwa ɗi kadi, o rena ɗi, hara ɗi yahaali e juuɗe goɗɗo go'o, hara na mo wiɗa yo ɗi yahu e juuɗe mum on. Ko waɗi si ɗum waɗi, haray ko kanko mari ko ñawitirte ɗum. Donc, renugol mbuuɗi ɗin ɗo, haa ɗi hewtoya e jungo duwaɗo hendade on. Ɗum ɗon ko shay matlub, ɗum ko hunde ɗaɓɓande non. Tayib, jon non darotoɓe ɓen fi haa ɗum ɗo waɗa, haray no hatonjini ka ɓe yoɓe fi on ɗon service ko ɓe waɗi kon ɗon. On khidma ko ɓe waɗan ma kon ɗon no hani ka yoɓaɓe fi ɗum ɗon. Jon non on prix mo ɓe waɗata fi 100 dollars be naɓugol mo, on ɗin mbuuɗi ɗon ɗi wonɗa e yoɓude ɗon, ɗin ɗon no dagi. Ko woni dagaki kon, ko transversal on, ko ɓe ƴettoyta mbuuɗi ɗin kon, ɓe jonnitoya oya mbuuɗi leydi ndin, ɓe yiltoyo kadi, ɓe taƴa e ndin ɗon mbuuɗi kadi. Hara ɗum ɗon na onon haldi, wona kanko yahan ɗon, na kamɓe haldi. Tawa kadi reason fu yi'aka koye hoore honɗum ɓe taƴani ɗum ɗo. Ko waɗi prix ko ɓe waɗi to kon, ɓe diskitaka fi muɗum. 100 dollars ko 10 dollars, 100 dollars ko 20 dollars, 100 dollars ko 50 dollars. Discussion fu ala, on termata ɗum ɗon. A tawa e prix on no waali, sa yoɓay koye hoore ɗum, sa accay koye hoore ɗum. Jooni non a obligé ke a yoɓi ɗin ɗon mbuuɗi. Ko fii honɗum waɗi si ɓe taƴude ɗi to? Ɗon ko angal nunɗal. Ko angal nunɗal. Idan haray, ɓe ka birooji wo, ɓe ka Western Union wo, ellaaji no woodi e muɗum moƴƴa fii naɓugol mbuuɗi ɗin. Ko ɗum waɗi mas'ala on himo yaaji, karamoko ɓen hino yewti fii makko moƴƴa, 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 moƴƴa non. Ko waɗi non ko huunde nde Allah subhanahu wa ta'ala jarribori en hannde ka weetata niɓɓa ɗo. Waɗi mi waawataa wonde mi naɓanaali ma mbuuɗi, an a waawataa wonde addanaali lan mbuuɗi, mi waawataa wonde mi yahanaali mbuuɗi ɗin, e si mi yahanii mbuuɗi ɗin tawa wanaa e dow binndi mi woni e yahande mbuuɗi ɗin. Tawa naa e ko sariya Islaamu on yamiri mi woni e yahande mbuuɗi ɗin. Tawa naa no sariya Islaamu on yamiri non mi woni e jonnirde mbuuɗi ɗin. Ko ɗum ɗo woni e addude sonja on. Idan haray kala neɗɗo mo tawata himo jogii sifa wano ɗin birooji mo gollirde ka men wano leyɗe Porto ton, ma ɗum Amérique, ma Australie, ma ɗum Europe. Hara on tigi no anndira ɗum, haray ko yo watta hila. Ko honɗum o wattanta hila e muɗum? Si goɗɗo ari jonniima mbuuɗi euro, ya naɓan mo. Innu mo mi naɓante euroji ɗin, prix on ko tel, o yoɓe. Nodda biro ma on Conakry, ma Dakar, ka mbuuɗi woni yaade ton. Ene ɗon mari ton euro, hi, no waali ton, hi, kaarijo no yahande tel. Waɗa sariya ma on. Wondema kala mbuuɗu jonnaaɗo, ko ɗin mbuuɗi ɗon ɓe yahetata. Si hiɗa faala daɗude. Ko waɗi non ko neeɓuɗaa ka hoore leydi ɗo, a maaya ñande goo, tawoya Allahu subhanahu wa ta'ala. Min, miɗo anndi wano Sierra Leone. Biro gooto pet, mi anndi e nder Sierra Leone, Freetown. Mi anndaa fii province ji ɗin dey, ko Freetown mi woni e wolde fii muɗum. Oo ɗoo kadi ko honɗum mi woni e wolirde innde makko ɗoo? C'est que ko hoolaare nde mi joganii mo nden. Kanko o anndaa fii ɗum ɗon fes, o anndaa min lan joganii mo nden hoolaare. Kono min ko mi woni e wolde ɗoo kon ko hakkunde an e Allah. O anndaa kadi, o miijataa, o yaalataa mi wolay fii makko e social media. Kono ko sabu hoolaare nde mi joganii mo nde waɗi lan wolde ɗum ɗon. Min ko aaden gooto pet mi anndi e nder Freetown, ka saare ɗon, waɗiroowo non business. Ta mbuuɗi ɗi jonnanaɗaa ɗin ko ɗin hettataa. Ko waɗi non min rewi e hoore am plusieurs fois, naa nde wootere. Himo wi'e Dem Exchange, ma ɗum Dem Foreign Exchange. Dem Foreign Exchange e nder Freetown, kala yawɗo Freetown yo lanndo fii makko. Min ko on ɗon pet, mi yii mo tata, sa yahi a yahani mbuuɗi ka makko, ko jonnanaɗaa ko wonɗaa hendaade. Si o alaa, o yetto ma, mi jogaaki ni ni, kono mi heɓay tan tel aran mbuuɗi maa ɗi. Discussion fus on alaa. Ko policy makko on non, ko sariya makko on non. Mbuuɗi addanaɗaa ɗin, ko ɗin o jonnete. Na non fii haray o alaa mbuuɗi Sierra Leone on. Haray mo mari. Parce que sa wii yo sensane, o sensante ɗon e ɗon. Kono ko ɗi addanaɗaa ɗin won ma jonnude. Si o waɗi non prix hannde kadi ko sensirta kon diskiton ɗon non haa fotton. Ɓaa ɗon ko an woni mo e jonnude wi'a yo sensane. Ɗon ko ikhtiyari mink. Ɗon ko an woni e suɓaade ko kanko sensanay ma. O wi'a non min kadi prix an on ɗo si mi sensay ko huunde kaari. Diskiton ɗon non haa fotton. Sensa. Si o waɗanii ma prix waalanaaki ma, immoɗaa yaha. Yaha sensira nokku goo, ɗum a obligeaka. Kono ya a jonnane dollar, ma jonnaneɗaa pounds, ma jonnaneɗaa yen, ma jonnaneɗaa euro, ara hendoɗaa mbuuɗi leydi ndin ka wonɗaa ɗon ko hasii kon ɓe taƴay e majji. E hoore ɗum si a immike fii yawgol sensitoya fii a hettoy ɗin ɗon a hettataa ɗi. Parce que ko ma ɓeyditaa mbuuɗi goo si hettoya wano ɗin ɗon. Ɗum ɗon non ko lorra, ko sonja. Ko bonu ɓernde kadi. Ko on tigi sunotoo ɗon kon ɓernde makko nden bona. Ko hasii kon ɗum nafataa ma an wonɗo e gollude sifa ɗen golle ɗon. Naɓirtaa ma yeeso. Ko ɗum waɗi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki e hadis Seydina Hakim bun Hizam mo filliɗen naane on, "Al bay'ani bil khiyari ma lam yatafarraqa. Fa in sadaqa wa bayyana burika lahuma fi bay'ihima. Wa in kadhaba wa katama fa asa an yarbaha wa yumhaqa barakata bay'ihima. Wal hadith muttafaqun alayh. Ɗum ɗon ko mushkila. On tigi ko yo o laaɓu. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Man ghashana falaysa minna." Kala janfiiɗo men, haray o jeyaaka e amen. Donc haray on tigi ko yo anndu wondema karamokooɓe ɓen ɓe ɗaanaaki. Bimbe kiikiiɗe jemma yaloma ɓe wiƴƴitaade ɗi masailji ɗi tawata ɗi ɗo ko masaila mu'asara. Ko ɗi tawata ɗi ɗo ko ɗi wuuriduɗen bimbe kiikiiɗe jemma yaloma ɗum ɗo no dogude hakkundeji jama on. Mais ko mi yetti on kon ka bidaya, ka fuɗɗode yewtere nden, karamokooɓe ɓen luutondiri e muɗum, wano Cheikh Al Usaymin rahimahullah, kamɓe jaɓaali few. Ɓe inni ko riba on ti ko yo pottito, taw mem few. Jooni no haray jooni uslubu on, si tawi woni en wii ɗon jazman ko riba furay, haray ko honno jama men on hendorta mbuuɗi to? Sey goɗɗum no ara hara ko fatunde, goɗɗum no ara hara ko nawnaare, urgence, goɗɗum no ara hara ko wano jibingol, goɗɗum no ara ko haaju yani, urgence, tawata ko ma mbuuɗi yaha. Jooni non ko honno mbuuɗi yarata ɗum? Ɓa sen wii ko riba, naatuɓe e programme riba on ɗon fe fof, ñaamuɓe ɓe, winduɓe ɓen, seediɓe ɓen, ɗuma. Ɓee ɗo fof Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no hawtiti ɓe hadis gooto wii Allah huɗi ɓee ɗo fof. Sen ardi ka Lujnatu Da'ima wal Buhuthil Ilmiya wal Ifta, yaari ɗon wondema hino sella ɓay khitab. Khitab on waɗi bi mana ndiya kaydiri windandi ɗon siña wondema mi jonni ɗi mbuuɗi ɗo o. Ko ɗum ɗo woni code on, hendo o code ɗo yahana on ɗi mbuuɗi ɗo. Ndin kaydiri ɗon heɓike haray hino dagi. Si en yaari ɗon haray hino sella. Kono hii, jooni non, ɓee ɗo wonɓe ma e oblige de non sensane mbuuɗi ko tata ɗum ɗo, hina e juuɗe ma. Hina e sago ma. Haray ko yewtirten ɗum ɗo wona ɓittinangol jama on. Kono ko ɓangingol fii neɗɗo fuu, neɗɗo yo o watta yila e alhaali mo wurata e mum on, o andita e neele janngo ko mi maayowo, mi wona min tun ka qaburu am malakal mawti ara landola. Goɗɗo goo arata ɗum wallanmi, goɗɗo goo arata sovanmi. Jawdi ko mi jogii kon fof ko ɗo mi woni accude. Jooni non ko honde say ndin ɗon jawdi ndi ɗaɓɓirnoɗa no ɗaɓɓirɗa wo ndi nafirte ka nder qaburu ɗon, si tawi woni a waɗirano ndi none no Allahu subhanahu wa ta'ala o faalirano. Idan haray ko il faut waɗen très attention e noneji no wonɗen e gollirde no e business ji men ɗin. Goɗɗo on ko yo andu pellet o wuri seeɗa o maaya e poma, bi mana o maaya ko tawata o artata ɗo. Haray hino ɗumanni moƴƴa. Ɓeeɗo ɓe inni wo si tawi woni exemple min ko mbuuɗi mi woni ittude Lagine. Mi naɓa ɗi Europe. Misal joni wano 30 millions franc Guinée. Mi naɓude ɗi Europe. Joni ɗon franc Guinée ji ɗin alaa ton. Haray est-ce que no dago ka ɓe ƴettira mbuuɗi européen on? Hay si tawi woni wona e junngel baaɗi. Mana junngo e junngo. Hii, si en yaari wano ka mi wiri on ɗa, ka Lujnatu Da'ima lil Buhuthil Ilmiya wal Ifta en kañum e ɓeeɗo, on e Majma'ul Fiqhil Islami ka ɓe yaari ɗon haray no selli. No selli ka oya hettiroya e mbuuɗi janani, mana mbuuɗi leydi ndin ton. Haray ɗum ɗon non kadi ko sabu tawde haray go'o go'o on kaydiri ndin no hakkundeji maɓɓe. Ɗiɗi ɗiɗi on, hunde ari ko tawata ɗum ɗo hina e sago ma woni, na e sago am woni. Mana joni ɗi mbuuɗi ɗo ɗi ala ton. Obligatoire ko ma mi hettoya ɗi mbuuɗi wonɗi ton. Ko yo taw tun hara ɓen ɗon wonɓe lan e jonnude ɗi mbuuɗi wonɗi ton, ko yo taw hara hiɗi hawrondiri e ɗi mbuuɗi ɗi adduɗa. Ko ɗon kisal ngal woni. Sina ɗum tun problème waɗay ka business waɗa ɗo. Ko ɗum waɗi neɗɗanke ko ma o waɗa intibah moƴƴa moƴƴa, o anda ɗi piiji wona hunde, na hunde sama kala. Ɓeɗo landi wo wano soodugol suudu. Hara ko banque woni hakkunde ma an e jon suudu. En wolino nde yewtere ɗo, e wanno yewtere yaajunde fii ɗum ɗon ɗo. Ñaawoore soodugol suudu ndun. Si tawi goɗɗo yahi o yii suudu no yeeye, misal Europe to ma Amérique, o yahi o yii suudu no yeeye 100 000 dollars, 100,000 dollars. O jogaaki mbuuɗi ɗin few, kanko. Ko dandata mo kon, soova mo, yaltina mo e problème kon, ko yo ar o wi'a banque makko, "Min mi yii suudu wonaandu e yeeyeede lan faalaandu." Ɓe inna, "Ok, suudu ndun ko jelu?" O wi'a ko 100,000 dollars. Ɓe inna, "Ok, jooni meɗen ndaaroyde." Ɓe yaha ɓe yewtida e jon suudu ndun, ɓe halda, ɓe fotta. Banque on sooda suudu ndun e juuɗe makko. Haa laaɓa poy. Interest, no interest, ɗum ɗon ta haaju ma suru. Ɓe sooda suudu ndun e juuɗe makko haa laaɓa poy, ɓe waynondira few. Anndi suudu ndun wontani banque on. On tuma non banque on waɗa prix. Wi'a jooni menen men yeeyete prix tel 125,000 dollars. Si ɓe waɗi on prix ɗon, on yewti, on fotti, on tuma non yaha ƴetta suudu ndun, kontina yoɓugol ɓe seeɗa seeɗa, haa mbuuɗi maɓɓe ɗin timma. Ɗo no selli. Parce que kamɓe waɗi prix. E hoore ɗum sarti goono ɗon, wondema kamɓe ɓe obligata ma ya soodito suudu ndun e juuɗe maɓɓe. Koy taw hara so tawi hawri an a intéressaki hannde kadi e soodugol suudu ndun sabu prix ko ɓe waɗi kon on waawaali fottude, hiɗa waawi waɗde withdraw. Sa yiltitike, hara problème fus jokkataama. Ɓe yeytoya suudu ndun goɗɗo goo. Ɗo ella alaa. Kono ella on ka woni ɗon, ko banque on sorugol hakkunde ma e jon suudu ndun haa gasa, ɓe wona kamɓe asan intacide, ko kamɓe won ma tefande. Ɓe inna jooni oɗo ko gollideteeɗo amen, ko customaajo amen, men neeɓidi, meɗen waddude business, jooni meɗen faalaa ya jonnu o suudu ndun e innde amen. Jon galle ɗe waɗa prix, banque o watta prix goo. Jooni non nanga yoɓugol banque on, kono ko over interest. Ɗo dagotaako few. Ko yo banque on sooditu suudu ndun few. Ɓe yeeye ndu non. Ɓe waɗa prix maɓɓe on. Ma ɗum an yaha ƴetta loan on e juuɗe banque on, yaha soodoya suudu ndun. Kono ko e hoore sarti loan mo ƴettata on tawa hara interest alaa e makko. Jooni non ɓaa si banque on loanete, si ɓe jonnete ñamaande, ko ma ɓe ɓeyda interest. Si ɓe ɓeyday interest, ko ɗum wiyetee riba nasi'a. Waawataa dagaade. Haray no harmi. Ɗin ɗon ɗiɗi non no harmi. Ñawlagol banque on soodoya ɓaa tun ɓe dewtay interest no harmi. Banque on wongol hakkunde ma e jon suudu ndun ɓe ɗaɓɓa e hoore maaɗa no harmi. Ko yo ɓe soodu ndu few ɓe darna ndu ɗa. Ɓe na hino suudu ndu. Sa faala ar men yeeye e prix amen on menen. Sa faala ka men yeeya goɗɗo goo. Ta tun ɓe forcé kadi ya soodu ndu. Ko ɗum ɗo woni ikhtisaran ka raɓɓiɗi kon, ko ɗum ɗo woni ñaawoore fii soodugol suudu ndun ton. Hara ko e senngo ley banque. Donc haray ko no woniri wo no woniri, yimɓe ɓen ko ɓe ɓurtu watta ndeyla, ɓee ɗo ɓe lanndi wo si tawi ɓe wayla noddude. Haray si on faala en faamondiri, on yahay ka page, o page ɗo, ɓe mari Messenger, lanndo ɗon fii an nder ton, inchallahu taala, en waaway humpondirde ton. Parce que arino ɗo e saa'i ñande goo, yimɓe jokkuno lan ɗo haa fii yo mi accu numéro ji an ɗin ɗo, tawi mi jaɓaali. Kono finalement mi acci numéro ji ɗin ɗo. E woɓɓe noddimmi, tawi tigi tigi on piiji ko ɓe woni e yewtude ko wonaa ko laɓa. Tawi ko sonnaaɓe. Ko woni e yewtude kon tawi naa ko laɓa. Donc hannde kadi mi jaɓataa ɗum ɗon few. Kala noddoowo lan hannde kay mo waawi yaade ka page direct e o page ɗo ka Messenger o contacta lan. Inchallahu taala min waawa yewtude. Si noddi tawi koye mi jonnu mo numéro téléphone an on, on tuma mi jonna mo. Bi mashiatillahi tabaraka wa taala. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, mi faala raɓɓindinaade ɗo. E ko ɗum ɗo wonno ko mi faalano waɗde enlighten e muɗum fii o programme affaire naɓugol mbuuɗi. E raɓɓindinoto ɗo, inchallahu tabaraka wa taala. Eɗen mari sujet goo kadi mo marɗe yewtoygol fii muɗum no mi heɓiri corfu o. E mi artoyay fii makko, inchallah. Kadi ko ɗiɗo sujet ji ɗiɗi mi mari. Mi tawi mi ardin o ɗo, Mi artoyay e oya, si Allahu Joomiraaɗo on tabaraka wa ta'ala hoddiri, mi yewta fii makko, parce que on ɗon kadi ko sujet mo tawata ko jamaa on no mari problème e makko moƴƴa. Hiɓe heewi ko ɓe lanndotoo ɗumaaji ɗin fii ɗum ɗon. Donc haray mi raɓɓindino ɗo, si ñannde goo, inchallahu taala, ɗo question ji ɗin lanni ɗo. Inchallah, haray en saa'i ji arooji ɗin, ko neene gooto mon on, Issa Sall, mo Pita Wareya, ley Miro depuis Arabie Saoudite, Madinatul Munawwara. Hada wa sallallahu wa sallam wa baraka ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.